mbasen yejjidde tan enen ɓiɓɓe fulɓe fof ɗo gonɗen kala hande ko wiyete ene waɗi fayida e leydi he ko ɓiɗɗo mon woni hen oɗo ferkas mo baba Souleymani ñokkani haali joni joni ɗiɗo duuɓi nogas ko ɓiɗɗo pullo tan jogotono ɗum jogimo hande o ko Abdoul Doudou Moussa Houley jeeya ko Dungu Wural Fa komin sehilaɓe nden ara ɗo e leydi he foof noddannomi waɗami message min calmodira gila heeɓi oɗo poste somi waɗi ɗum message liirata nde wonno bone men ko Tidiane an wi bone men ko nemade wona hade makko joguino ko Abdoul Karim Sall so tawi en kaɗama ferkas hande wona makki haɗi en ko Abdoul Doudou Moussa Houley ko haɗi on ko on wi hokkani so tawi a yi Air Sénégal wiyama pular haalitake en holmo halfina Ibrahima Kane ko pullo so tawi laabi Sénégal taƴi arende fewani holmo halfina Kalidou Camara Sinthiou Garba so tawi on donki dañde kalis holmo halfina Abdoulaye Daouda Diallo Bokke Jeya jangde towde Sékou Oumar Anne Ndioum so tawi justice mo rewani lawol mo halfina maître Malick Sall dañcaɗi kala ko moƴƴino e leydi he oɗon dokka ko ɓiɓɓe mon mbi dokkani on kono kanko Macky Sall wallahi ko Allah ceenimi gacce ngalam kala kone lamminteno on lamminama bone men ko nemade so tawi en nemnama tan en jeehi en gonta nanan hay goto en gonta faam hay goto en gonta heɗano hay goto bone men tan ko nemade nani woni caɗele kadi ne bone men ko nemade ala Tidiane an bone men ko nemade nemiɗo foof natti siftorde bandum natti siftorde jinguere oɗon jomiraɗo jingal nenat Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam waɗa ɗum ko waɗi ɗum ko ƴetta Mamma Djibril waɗa ɗum gamaji ne yeeye tamate ne dokno ganda tati wiye wonde hoto neɗɗo jingu neɗɗo jingal ngo jingani jogota ko ndimago ngo jingani fistata haydara saabu koko jangga e defte jidde leñol mum kay ndimanagal jeeya min de mbeɗe jalli neɗɗo yo jingata neɗɗo foof kadi ne gonɗo e nokku mbo wawi wallude leñol ngol ambo wawi aduna o ne andi ambo wawi kono welaka wallude yo Allah ittumo ɗo no iyo goɗɗo ara hay so wallata gonga kala jogiiɗo kene wallira bandum wallani kala jogiiɗo poste mone wawi wallude koreji mum wallani yo Allah ittumo ɗon hande addu ɗon goɗɗo caggal wallata min e Tidiane an jaajiɗo temedere nder temedere yo Allah ɓumde ƴeema mawɗo Tidiane gisa koto ma paami yidde hoore mum wona tan añande bandum noon Ibrahima Oumar Kane katante leñol wi kala hande ko waɗi fayida e leydi he ko ɓiɓɓe mon taniraɓe mon jogui gandirta tan ɓe nanggui en otage kala e mabɓe dañɗo postere ɓarɗo ɓirum men radio beele eɓe gandi eɗen jiiɗi radio eɗen jiiɗi communication eɗen jiiɗa humpede beele kala kene haale e radio he haalete moƴƴere nde ko kamɓe ɗum waɗi radio nana horko ƴere ko politique waɗi radio ji sappo nana Wourossogui kamɓe politicien mbaɗi nogas nana Matam kamɓe mbaɗi jeegom nana Agnam kamɓe mbaɗi kala ɗo jaaɗa e Fouta ko politicien mbaɗi radio ji wadde baɗɗo ɗum ɗo hay sinno wari ko neɗɗo a suusa arti kala ɗum e journal hay so président makko gollani a suusa haalde kamɓe jeeyi mawɗo Tidiane Guesse jaam hiire maɗa Ama Tidiane eyyi jamni ceerno Yalfa Pam mi salminima yo mawɗum mi salmini dendagal dingiral men pulago foof no didruino mi salminima ceerno Yalfa Pam mi salmini ceerno Mamadou Yaya Ba joom mawɗo fulɓe ko noonne kadi